Derɗiraaɓe assalamu alaikum. On nangoyi kode radio international Abuja dow mita 33 kilo haso juneje jowenayi temeɗɗe jowetati sappo. Imatotiral amen ngal internet www.kode.net. nonnon i dow hello amen ngo Facebook kode radio inanta channel YouTube amen kode TV. Inde an Ibrahim Iromo Dake salmintoyi hoɗanki on laɓangal taskaramji amen ɗi kikkiɗe hande. Nyalde Misa joweɗiɗi lewru hijju hitande ujuneje go temeɗɗe nayi capanɗe nayi jowi ko yadata sappo tati lewru jowego aɓaru hitande ujuneje ɗiɗi nogas nayi. Der taskaramji ɗimin taski waddanki on hande i wodi taskaram jamu ɗum risku, sai taskaram on tottama kongol, taskaram ka radio Faras International RP hocci teddenga waddanki on. Amma hidde ko ɗo hon sai mo'itinon jonde gam nanki seɗɗa der habaruji amin ɗi jemmare nde. Hukumawa police en diwal Kano harmini yengugo pucci julde laiha diwal ngal no fesifu andiraɗum hawan sallah ɗum fina tawa mbowa ɗum waɗeki wakkatire seyo julde sumaye laiha fu. Der wonde andinore nde bolwanowo itana hukumawa police en diwal Kano on Abdullahi Haruna Kiyawa wurtini wi'i ɗo ɗum saurugo shanu rento hukumawa police en ɓen saurata ummatore diwal ngal hidde ko cungullaji julde laiha fuɗɗeteɗi nyalde dewo malla alat warainde. Andinore nden ni wi'i hukumawa police en ɓen yerɓai jami'en mun kap diwal ngal no fesifu ngam tabbitinki rento ɗo tanaki didangol ngol ngam jonɗe jam de'ende. Majalisaru mobgal lesɗe windere UN watti agal konyanko'en leydi Sudan ludan ko'en maɓɓe ɓe agal RSF der kaute halluɓe bonyanko'en ngam dalilaji barol hore naunuki bacci pamarɗi yaruki piyanɗe malla kippe dow jangirle nyautorɗi. Rahotowl majalisaru ndun holli leydi Sudan yabre Gaza ɗum ɓuri yaɓuki haqqi bacci tonyaki ɗi der hitande ujuneje ɗiɗi nogas tati. Firaministajo leydi Qatar wi'i kala goɗɗe jabruɗe fu gam wadduki ragare konu Gaza dole ɗum fuɗɗira tigguki leydi Falasinu mardi dimu hore mun ɓawo yerjotiral darnuki konu ngal majalisaru mobgal lesɗe windere UN wambata ɓawo ɗum komitiru narral majalisaru ɗum Allah komitiru sulhu ndu majalisaru mobgal lesɗe windere yerji imajum. Firaministajo leydi Qatar on sembiɗini haje wadduki wurtorde wadduki ragar kippeɗe Isra'ila yaranta Gaza ndiɓe tari wala darnde ɗum heɓa darnuki yaruki piyanɗe ɗen. Sheikh Mohammed Al Thani halika wakkatire hali duki ki kautal koppi sakatarejo yasi lesdi America yillayɗo leyɗe Arab en Antonio Blinken wuro Doha. To kerol ko heɓa der habaruji amin ɗi jemmare nde wonɗon. Minon ka wala ko min poti min mbi'a ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Joni bo sai mo'itinon jonde gam nanki rufotoji ɗi min jogani on jemmare nde. Ibrahim Muhammed Junguɗo hirdi Alhaji Muhammadu Husaini Buzaye lamiɗo fulɓe Buzaye ardiɗo mi yetti Allah kautal hore mo diwal Bauchi
ɓawo gwamnajo diwal Bauchi on sanata Bala Muhammed wurtini didangol e dow demal dow kocceje malla ka'e hawtande i demal les lawol malla kombi bangali. Da Ibrahim Muhammed Jungudo i ardiɗo mi yetti Allah on mo diwal Bauchi. To hande emin gondi be Alhaji Muhammad Hussaini Buzaye lamiɗo fulɓe Buzaye ardiɗo mi yetti Allah kawtal hoore e diwal Bauchi ɗon ma ardiɗo moble ardungal fulɓe e diwal Bauchi. Allah rene jaɓɓama nder taskaramji amin. To madalla min jetti sosai Ibrahim. To yiki jonta ɗum settore ngoni e jonde maɗa lamiɗo fulɓe bo ɗon ma ardiɗo mobgal mi yetti Allah kawtal hoore nden nan ardiɗo mobgal arɗule kungiyaji fulɓe e diwal Bauchi. Koye jata dow hakkunde remoɓe e woynaɓe? To gaskiya non no halama holliri e hikka mi yetta gwamnajo min ardiɗo jahar Bauchi sanata Bala Kauran Bauchi e dow haɗugo remugo laawol dow laawol nden bo e haɗugo remugo koseje nden bo e hokkutugo fulɓe ha ɓe durata. Ayi ɗum hunde yettugo sosai ngam o waɗi ɗum warti doka. En bo emi nodda waynaɓe kala tawɗo ɗum remi dow hosere deidei nato leydi to ko o duri ɗum emi nodda commissioner police e civil defense director DSS ɓe ballamin saboda ɗum laato ɗum tabbiti e dow nde hunde. En haala kauye lawol bo 30 meters ɗum itti yargaru warti doka mitan 30 je ɗum itti ɗo warti on dokata ɗo sabo enon ɗum hadda ɗum yi'a inchallahu minon bo mi metanay ardiɓe fulɓe arɗo en nden e camomi amin ɓe local government ji saboda ɓe tabbitina doka ɗum e ɗum yaha deidei. Amma to wara ɗum ma waynaɓe nana ka jiya ngaɗa ka durango yimɓe gese way non na on dow hayre mbiya na on layfi. So mi nodda bandiraɓe men fulɓe kowa waɗa hattara hakkilana kowa kaya muɗum ngam jotta remoɓe hamɓe ngoni duroɓe hamɓe ngoni remoɓe. Nden bo diga Allah waɗi ɓe luttanayen dow koseje e kombi lawol sai ɗum hadda ɗum yi'a ngaɗen ka haddugo non no gurnirten na e won hidde ko ƴawa. To Allah rene e jonde maɗa lamiɗo fulɓe ɗum ma irin ni to fefake goɗɗo kila waɗi duuɓi 3 ko ɓuri non e rema bige jonta mo sakitama sai ɗum wadde goɗɗo keso o gaddaɗo bo hanko bo mo yi'aka kadidaɗi ɗin to ɗum fototiri mo awi e jonde moɗen fulɓe ko bo ardiɗo fulɓe ko gi'ata woynaɓe dow irin awoɓe ɓe anda halɗum. Ngam emi nodda arɗuɓe gonɓe haade ɗon ɗum to ɓe tawi goɗɗo wemi kombi buwol ɓe arta ɓe metanamo to a andi ka dow ka gaɗa ɗum to mo wi mo anda to hay ɓe andinamo ka mo acca. To bo dow hayre ɓe andinamo to mo nani radio ko wi ko gwamna waɗi to mo wi mo anda ɓe mbiya to ɓe andinimo ka to o salake bo to ayi ko tokkoye gaɗa fu hanko andi kadi kanum. To jonta ɗum setoni nden ma wodi kaɓe ko shiyananantoɗe hakkunde remoɓe e woynaɓe ko ji'ata dow majum? Ko mi wi'ata dow majum ɗum ɗon bo hanjum na on hunde re'ore ngam kala demowo fu o yiɗa o memane nden bo durowo ma yiɗa terane jangalli muɗum amma dole ɗum hawta ɗum waɗa ka muñotirgo. So to goɗɗo hocca ɗo ka to jungo to yi wonde hunde ko saaɓi tawa hukuma andina ɓe raa ko yahata saboda ngam ginago jonde jam. Ayi Bauchi enen ɗo ɗum saydorake en e jonde jam e remoɓe duroɓe fu wala do to ɗum ummina fitina. To Allah rene ko e ragare ko wodi goɗɗum ɗum giɗɗa heccuki ɓe mbi'ama dow komi mani wakkati ɗum gontinirɗen joni? Joni iya wakkati ɗum gontinirɗen joni sayni yettugo nden bo emi do'o hunde nde waɗi to yeeso Allah waɗa cigaba e tabbitingo nde warta bo ɓe gaɗanaɓe nde ɓe nani ta ɓe jaha ɗum memanaɓe ɓe garta cewa ɓe gaɗa ka ummingo jijiyaji ngam jotta hukuma andinama ka to jaaɗa fu to ndemuɗa kawai lawol a on doka dow koseje a sériya wala to anani to mi yetta sosai mi yetta bo programme ɗum no gaɗoton Allah ɓeyda wallugo en. To ni on woytu habaruji ɗi e hirde amen warani on e gaɗo Code Radio International Abuja. Joni sai mo itinon jonde gam nanki taskaramji ɗi min jogani on jemmare nde.
aranda taskaram jamu ɗo risku hautande Usumayya ya Musa ikoɗo maako. Jamu ɗum risku. Jamaare heɗititoɓe assalamu alaikum, en getti jomirawo gadduɗo en ha taskara meɗen ka jamu ɗum risku. Taskara ka suudu rediyo Kode International waddanta on e kala asawere fu. Hande ha asawere nde ɗo gam ko ɗume fu e ɗum yaada be ko ɗum laarani. Gam man en cuɓi darsere meɗen nde hande nde lettoto dow ko laarani nyawu kansa. Wato ngu fulɓe mbi'ata nyawu ladde. Gam man ta ngoyteɗo doktajo meɗen kanko wi'ete Professor Ya'uba Sa'ad Kotirɗe gonɗo ha Yebre Patatric nyawndigu ɓikkon nder jami'are Kostin nder wuro Maiduguri ɗo. Be maako ngadeten taskara kan. Bako min fuɗɗa ha mi jaɓɓomo tawon. Dokta a jaɓɓama. Mi jaɓi Allah sabbinani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah. Doctor bambimi en bolwan dow wato a wolwanan heɗititoɓe dow ko larani nyawu kansa. Amma ha ƴamen ko woni tariha magu tawon. Assalamu alaikum. Nyawu tariha kansa ni, kansa ɗum hunde nde fulɓe mbi'ata ladde. Ladde ɗum wi'ete. Amma ni e boy andirum dow kansa majum. Ɓe hausare ɗon mbi'a bana ciwon jeji. To kanjum wi'ete kansa. To tariha majum ni kansa ɗum fuɗɗi diga zaman duuɓi waɗan 3,000 ko sali ɓe fuɗɗi heftugo kansa ɗo. Ɓe fuɗɗi heftugo ɗum bo ha wakkere leddi Egypt. Ɗon to ɓe fuɗɗi heftugo kansa majum. Ɓe heftiringa bo bana kansa je i'e. Ɗon ɓe keftiri ɓe fuɗɗi peni heftugo nyawu majum. Ɗum vurti bana ɓuudi ni ha kosungal. Sai wari holli nde ɓe bincikeji maɓɓe ɓe tawi ɗum kansa. Kanjum on tariha kan. Nden bo kansa ka ɗon ka ɗuutka ka ɗon mawɓe e ɓikkoy wala mo kansa ɗo acci. Non won tariha majum a takaice kadi. Woodi e nyawu kansa nguɗo kam nder nyawji kam ɗum yebre nyawu nguye. Ɗum ɓiɓɓe nyawna ko ɗum nyawu keɓetengu diga henduna ko ɗum nyawu nguyewu ko ɗum sawdu nyawu. To nyawu kansa ɗo ɗum wiyete ɗum sawdu nyawu ɗum wiyete ɓe ɓiɓɓe nyawu fu ɗo wadda ɗum. Ngam ko waɗi mi wiyete ɗum sawdu nyawu ngu ɗon wawi vangugo e goɗɗo. Ni non ko wala ɓiɓɓe nyawu mamma ha goɗɗo bana babi wiyete bana ɓikkoy nyawje babigo bacteria ko virus. Ko wala ma donc ɓe mbiyata genetically inclined. To genetic ɗo bana hunde ma ɗon ha ɓandu goɗɗo tagadi to ɗon mari irin genes feere. Genes majum kuje tagaɗe ɓikkoy tagadi majum feere ɗum ɗon waylito sai warta kansa majum. Ayi kansa majum ɗo to ɗum waɗan bana ɓuudi on e ɗum nangi pat ɗum ɓuutan on. Nden bo to ɗum ɓuuti ɗum ɗon mawna lawlaw. To mawni lawlaw ɗo holli kenan dow ɓandu goɗɗo e ɗum nangi ɗo sai waɗa bana figo multiplying lawlaw sai gi'a ɗum mawni ɗum sowa lawlaw ɗum sai gi'a watti ɓuudi sosai. To ɗum waɗan ɗum sawdu nyawu majum. Nden bo waɗan bo kay ɓiɓɓe nyawɗo bo woli bana ko e wiyata nyawje ko bana bacteria ko bana virus fu ɗum ɓiɓɓe nyawu on. To virus ɗo bana human papilloma virus ɗo wadda kansa man. To bana hepatitis B virus je waddata nyawu hengre ɗo kanjum fu ɗo wadda kansa majum. Hepatitis C virus kanjum fu ɗo wadda kansa majum. So virus ji mari ɗuɗɗi be bacteria ji ɗuɗɗi gaddoji kansa majum. Ɗum ɗiɗi fu ɗum waddan kansa. To goɗɗo heɓi ɗum. Masha Allah non. Woɗi. Doctor kansa ɗo sendi geɓe noyi. Nden bako ngaren dow ƴamol yesol kansa man ɗo sendi geɓe noyi. To kansa ɗon mari geɓe ɗuɗɗe. To geɓe kansa ɗo ɗum nangini dow ha nga nangi. To amma to ha en pamta boɗɗum kam to ɓe mbiyan ni hande kansa ɗum mari geɓe amma woni geɓe ɗe mbiyata min bono ɓe turanci ɗon sarcoma, carcinoma fu ɗon ha ɗon papilloma be ko lutti. To ɗo ka fu na ayi ɗo fu a heftata kuje man no woni. To amma geɓe ɗe a heftata kam bana geɓe nangoje ɓandu feere feere.
jottan ɗon ɓe wiyata brain cancer cancer je nangata ngandi ngandi tan kanjum nangata brain cancer to brain cancer ma cancer ngandi waɗu feere boɗe geɓe ɗuɗɗe ɗo je nangata dow wakkere dow ngandi ɗo je les ngandi ɗon je wakkere chaka cak ngandi wala no wala ɗo je ngandi kenan ɗon je ɓe wiyata nasopharyngeal cancer kanjum bo ɗon bana cancer je nder nangi nder kine yaago konodon kanjum fu ɗum yebre e cancer feere on to ɗon cancer je nangata ha ɓandu non ta dow kusel ɓandu ko wakkere yitere ko wakkere yeeso ko wakkere kusel ɓandu ko ha juuɗe kanjum bo ɗon ɓe wiyata sarcoma rhabdomyoid sarcoma kanjum ɗo ɓuri nango ɓikkoy ma kanjum fu ɗum yebre cancer on to ɗon bo fayin cancer je nangata nder kondonon esophageal cancer kanjum fu ɗum yebre cancer feere on to ayi ha nder tetiki lawol tetiki ɗo ɓe reedu ɗon stomach cancer cancer je nangata reedu je nangata tetiki fu ɗum ɗon nden bo ɗon je nangata gumsuɗe eɗen mbiya ɗum lung cancer ɗon bo je nangata fayin dow lawol dayrugo bana rewɓe ɓeɗon mbiya cervical cancer je wakkere yeeso maɓɓe ɗo amma nder kaji wakkere mahaifa ɗo ɓe mbiya ɗon cervical cancer ɗon je mahaifa ma ainihi taran cancer to ɗon bo je worɓe wakkere worɓe ɗon mbiya prostate je waddata iri alata goɗɗo coofe en ɗo salora vurtago e salorata ɓe mbiya prostate cancer ɗo haɗa fille vurtagol kanjum fu ɗo yebre feere je cancer o je lawol coofe amma kanjum ɗo heɓa ɗum ha worɓe dotti en kanjum wiyata prostate cancer ɗon penile cancer je nangata yeeso gorko ɗon bo vaginal cancer je nangata bana yeeso debbo kanjum fu so cancer ji waɗi ɗuɗɗi ɗon bo nder to a naftire ɗo fayi ɗo hengre cancer je hengre ɓe mbiya liver cancer ɓe wiyata PLCC primary liver cell carcinoma kanjum ɓe mbiya liver cancer ɗo wara nanga wan kanjum fu nden bo ɗon pancreatic cancer je nangata bana irin ɓe wiyata ɓeɗon mbiya ɗamol fu ɗon nanga cancer ɗon bo je ɓooƴe cancer je ɓooƴe ɗon ɓeɗon mbiya ɗum Wilms tumor kanjum fu ɗum yebre je cancer on so cancer man ɗon feere geɓe ɗuɗɗe to ɗon bo je nangata hunde ɗo tan no mbiyata iye tan osteosarcoma ɓe mbiyata cancer majum so ayi kanjum bo yebre feere je cancer feere on so amma to en wiima haɗa cancer ɗo ladde ɗum ɗum sendi geɓe ɗuɗɗe ɗum sendi geɓe ɗuɗɗe kanjum to en mboɗon haala geɓe je cancer kadi to woodi docteur komi warti ha maɗa kangu cancer nguɗo moy en ngu nangata ɓiɓɓe famarɓe na ko dotti en na ko ɓiɓɓe rewɓe na ko noy ɗum wontiri en cancer ɗo ni wala mo ɗum acci na gonga keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe Usman Yaya Musa a yettama to ni on woytu taskaramji ɗi ɗo warana on dow hello amen go Facebook inanta channel YouTube amen Kode TV joni on moƴƴitinay jonde ngam nanki taskaram on tottama konngol ka radio France International RFI fulfulde hocci teddenga waddanki on taskaram kanka hande laray fiji risku iriɗi les leydi leyɗe meɗen ɗe Afrika on salminama musidɓe e tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde e nde yewtere meɗen hannde alarba ñande 12 ɓuru en kalan ko fate alhaali jawle nder leydi mami wiya jawle iriɗe yeru pétrole uyki kanŋe e bauxite taweteɗe e nder yoga e leyɗele Afrique ino taska hannde leyɗele Afrique ɗuɗuɗe wano Niger Nigeria e goɗɗe no yaltinde pétrole majje naɓa e leyɗe janane Sénégal tawti leyɗele yaltinoɗe e jawle nder leydi ɗum ko caggal nde leydi di yaltini e altine yewtude de baragal pétrole mayri aranal ko honno taskor on e leyɗe Afrique yaltin ko honno taskor on ko ɗe leyɗe Afrique yaltinta jawle majje iriɗe ko honɗum yaltingol e jawle e nder leydi wawi battinde e faggudu leyɗe Afrique holko saabi si jawle iriɗe itteteɗe Afrique jibinanta leyɗele ɗe gartam ngam okkugol miijoji moɗon e dow lefol ngol tongode de kaka kowal 2.2 capanɗe jeeɗiɗi e jeego 2.6 capanɗe
4 12 mi salminata ko do meden on ka yewtere simi jokkito mi wontidan non e hediyankobe ben ko don ko Mamadou Lamarana Diallo goto e hoorebe e mojobere hertorde o girde e ndekh Guinée a salminama Mamadou Lamarana Diallo on jarama mi hiwrike ko mi hiwrike kadi on do hetade ko modum RFI fulfulde kono woni ren wonti daya jabbore hediyankojo meden aranon ko Aliou Diallo immorde faransi salminama Aliou ida tawti hollube wonde kanyun e jawle nder leydi Afrika aldana e leedele nafa wana honno an tawruda saabi ɗum tan ko ɓiɓɓe leyɗele men ɓe ngala gandal e wadde exploité richesse jaltowo e leyɗele men ɗum noon ko alay saago koma occidentoji ɗi ngara nde mbawen hebde ngal gonɗo e leyɗele men ɗe hay sen joguima gandal mum en ngala kaɓirɗe wawde yaltinde ressource jaltowo e nder leyɗele men ɗe pour ha mbawen hebde nafoore wonde hen nde ɓenne kadi so ngari ko beela fof ko ɗum imposata Afrique naɓeɓe so beela men mbawi wadde pecce tati walla pecce nayyi pecce ɓe dokka ɗiɓe leydi ndi ko heddi ko kamɓe ɓe nawa par ce que kamɓe mbawi yaltinde ɗum min mbiyam ɓiɓɓe Afrique naɓe tan ko yoɓe mbaɗ feere ɓe jangga ɓe janggina ɓiɓɓe maɓɓe haɓe mbawa wadde exploité pétrole jaltowo e leyɗele maɓɓe ɗe e jaama o e gaz jaltowo sen dokki yeru ko wayno Mauritanie hannde Mauritanie ala fof ko ala toon gaz nani toon pétrole nani toon kaŋŋe nani toon jaama nani toon phosphate nani toon mais ko leydi ɓurdi tampude hannde kono woniri yo Afrique wakkilo o tan janna walla sukaɓe maɓɓe e janga ngam ɓe wawa waylande hoore maɓɓe yeru bauxite pétrole ko nandi e ɗum ɗon kala jawdi nder leydi hara ɓe waylanay hoore maɓɓe nayoɓe yaltin tawa artantaɓe nafa ko ɗum woni ko heɗiyankojo meɗen holli ko ɗum saabi si kanko Ibrahima Haruna Ba immorde Mauritanie no holli wonde e kañum ko leyɗele raneɗe ɗen tan woni e nafitorde e kañum e jawle nder leydi Afrique yiɗa heɗa jalto e Afrique o gila kañƴe feere kala ko wawi wonde ko wayno Mauritanie ala fof ko ala ɗo kono yara tan ko banggue goto ko ɓeɗo tan ñamata ɓe gan jooɗi jiyata hijara kono no fonno tawi kamɓe koye mabɓe jogui ɗumɗoji mabɓe ɓe pewnano koye mabɓe kono kala koɓe jiiti so yitama kañƴe walla yitama pétrole walla yitama nickel ko leydi gondi arata yaltina ɗum e leydi he nawa hen hedde 90 kamɓe ɓe nawa hen 10 ɗum hol nafa muɗum ɗum ala nafa enen ka ressource Afrique ala nafa ko Europe tan naftorto kono woniri e Mamadou Lamarana nam en nani wono heɗiyankoɓe meɗen ɗiɗo aranno aranɓe ko holli ko yowiti e miijo maɓɓe fe kañum nde toɓɓere ino taska hande leyɗele ɗe no yaltinde doggol leyɗele yaltinayɗe kañum jawle nder leydi majje no ɓeydi fota noon en yiwano hanki woodi Sénégal ko tawti kañum leyɗele ɗe sa dari kañum kadi Guinée ɓuuri duuɓi capanɗe gila kamɓe leydi ndi kañum kadi no yaltina bauxite muɗum naɓa e leyɗe e janane holko saabi hande si ɗe leyɗele no ɓeydo yaltinde e jawle nder leydi muɗum haray kono ɓe woluɓe ara noon ɗo holliri ni no taska no tawa wondema Afrique ɗo leyɗe ɗen ala wawude heɓude nafa leyɗe mum kono aratede ko o waɗi noon leyɗe men ɗen ƴettanali eɓɓoreje law waɗa sariyaji fewɗi ñiƴƴina sariyaji fewɗi ɗi fii yo tawata hara ara ɗi asugol leydi ɗen ara ɗi heɓugol haaju leydi ɗin ɓen yo taw hara no woodi ko fawto e hoore muɗum fayi ɗon anndi woni asugol leydi so ari e asay ɗo si tawi woni asowo o ngari ko kanko arta wiyama ko ɓeɗo ɗum ɗo ɓen tawi ga ko ɓeɗo ɗum ɗo woni ga ko ni men gueɗata ɓe a laawi ɓe ala ka terenje rewata ɓe ala ha hunde mum tawi fof ni fof ko ɓe arde muɗum haray si ɓe asi ko ɗawata kon haray ala ka yowi haray leydi ndin kañum kadi ala hay hunde ko fawi e hoore muɗum donc ɗum ɗon o tawa gonde ko haɗi ko woni hadde leydi ndi heɓatono fof ko ɗum woni si tawi mi faami moƴƴeɗe yewti fii sariyaji ko ɗum woni ɗum no fuɗɗi ka sarti mo kañum leydi ndi sifidata e leydi araydi yaltingol jawle nder leydi mayri ne ko no woniri ko moƴƴin ko waɗugol sariyaji fewɗi fii muɗum eɓɓana kadi piiji waɗa infrastructure ji kelluɗi tawa si aso ɓen ari no woodi kaɓe yewtode fawa e hoore muɗum ɓe fawo e hoore sariyaji ɗi
ɓe tippa kadi e hoore ko leydi ndi moƴƴini kon wono laawi wono fii ɓe moƴƴini fii courant ko ɓe gollira firmo muɗum haa si ɓe ari ɗum noon fof ɓe tawa e ka leydi toon ɗen ka leydi boo toon ɗum noon hoosi ɓe ari ko ɓe ƴettu ɓe waɗu location ko ɓe luu si tawi woni ko ɓe luu ɗum no ɓeydana leydi ndi nafa e muɗum kono si tawi woni ko ɓe ardi kamɓe tigi ɓe ndaara ko yeru marɗon ngaa leydi mum ndin ko ɓe honɗum ndi hawrata ko ɓe honɗum ndi fotata ɓe yeeto on kadi hay kadi on alaa wondema sabu wiigol ni awa jooni min nden kamen taskike ko wowlon ko wonaa goonga wonaa noon hino ko ni min kadi ɗum ɗo men tawi haray feppa ko wonɗum noon waɗi si tawi kañum leydi ndi jawle mayri wona e yaltinede wawata kañum taskade yurnitto tefa anda wondema ko wano yeru ɗum ɗo ko wano ɗum ɗo wona yaltinede tigitiyon ko wano ɗum ɗo hani artande leydi ndi haray ko naɓete ko ɓurali ko luttata ko e nder leydi ndi e ara noon ɗum ko yimɓe haltinaaɓe ɓen si tawi woni yimɓe haltinaaɓe wonaa yimɓe annduɓe wonaa wooɓe marɓe hakkille muɗum si ɓeya arii ko ɓe wooli yo ko ɗum jaɓoto ɗimmum ɗum si tawi woni sariyaaji ɗi yimɓe haccinaaɓe yeeso ɓen ko yimɓe waanaaɓe ƴettude geenaari si goɗɗo arii geenii hooreejo on etta e ɓeɗe ko faalaa ko muɗum yiyata muɗum onon alaa e jamma on ɗiɗi ɗiɗi kammum ɗum ko tawde hara jamaa on alaa waawangol hoore mum suɓanagol hoore mum laawotoɓe on ɓen fay so tawi woni laamiɓe on ɓen ɓe wii ko ɗum ɗo waɗi ko nini tawi huɗum yeeso ɓe wonaa annduɓe fii muɗum haray ko kara han waawirta équilibre o wata wonirta ɗon haray wata wonde toon ko wayi noon ikkiɓe ɓen enen kamen ɗo yaha ɓen yewtugol fii leydi ɗen ɓe yaha tum ƴetta ƴennaɗe geenaari donc so ɓe ƴeɗi geenaari ndin haray de alaa ko ɓe wawata wolde hay haa hin jooni ko ɗum waɗi moƴƴaɓe buy no mawɓo ɗiɗi no wii ko ara ɗum taw fii no nafu jam haa on ko baa geenaari accete ka secteur toon hay so accata kono ko maa o ɗoytoto ko ma waawɓe annduɓe fii muɗum tigi halfine kono awa saytude goɗɗo goo mo annda fii muɗum halfinaama ɗon o ara o yettide fii muɗum oɗon ka woldi koo faalaaki oɗon ka waɗi koo faalaaki donc ɗum ɗon sinno toon haray halfinaaɓe so tawi woni ɓe waawata anndude ɓe annda ko jonɗum ɓe halfina ɓe waawata négociude fii ɗen ɗigi ɗon hay ɗo ɓetti fii haa ka leydi ko ma yo taw halfinteɓe ɓen haray ko humpitiɓe fii muɗum annduɓe fii muɗum tawoɓe waaway ƴettude pehe moƴƴe e ko tawata battinanayi e leyɗele ɗe kono si iwiye ɗum ɗon kañum kadi e fe kañum yaltingol kañum ɗe jawle ɗer leydi e naɓa caggal leydi mi sikki si tawi kañum kadi wono heɗiyankoɓe go holliri ni si tawi ɓiɓɓe leyɗele ɗe no janngani waylugol no jogii aalaji waylirɗi hiɗa miiji wondema ɗum ɗon ustatta tigi tigi wallitota kono kañum e jawle leydi e nafira leyɗele ɗe nde latti wakkatire amin ɗo lutti seɗɗa amin dara goɗɗi nder miijoji ɗi dokkuɗon min dow hello amin go Facebook e habaruji ɗi min dokkata on dow taskaramji ɗi min cakanta on. Amadou Sonde iga leydi Benin o wi mi salmini Ibrahim Romodake Pullo kode radio lamorgo leydi Nigeria min Pullo lesdi Benin sannu maɗa miɗon waɗa na lesdi Nigeria seyo ewtugo duuɓi 25 hitande ujuneje 2022 amma laamu lesdi Nigeria demokradiya no wodi sanne. Mi yela Amadou Sonde yeso to a winday mo itinta bindi maɗa ha dow to min tefi mijoji moɗon wigo Kenya no 12 lewru jowego abru Nigeria heewi duuɓi 25 dogginira laamu demokradiya to ɗum heɓi yimɓe jowo laamiɓe leydi ndin laamu moye ɓuri hoyende nden bo laamu moye ɓuri ñaaɗugo. hamin dara mijoji woɓɓe Amadou Sonde o wi laamu Muhammadu Buhari ɓuri woɗugo. fuu e fuu ɗo min gaddi ragare taskaramji amin ɗi min taski waddanki on jemmare nde dow darnde moƴƴitinɗo taskaramji ɗi hin Ahmed Arab Abubakar Azare. mi Ibrahim Romodake foɗuɗo laɓangal taskaramji ɗi hin
mbiyay mi on gonde e kode radio international abuja dow channel telegram amen gam jippinki taskaramji ɗi hin www.t.me/code radio ko radio garden balen jam Code radio hayruji Allah hoce